bureau o jo'inade bureau meɗen o jo'inade nden wonde caɗele ɗe keewi jaati sabu sa taykima tan 2018 nden waro hooreji ɗi puɗɗi mawnude sanne ɗum woni nantaka kobaka en hono fulɓe mbare uwe après caggal mum yiite woɗi sabu nde jottoɗe nde eɗen ko wonno hakkillo men hono gatten fa tawa cercle fou commune fou eɗen jogui bureau fa pula ko o fou sengodura nangodura andodura mais en jooɗima tan fuɗɗi nantaga kobaka waɗi ɗum go'o fa ɓi pullo ngabba e weeyo hono RFI en haala wiya fulɓe mbara wiya militaire en mbari fulɓe saɓe jiita fa ministre de la défense nden ceerno Coulibaly jeeyaɗo boore gonga min fumi leydi gotiri yalti wi ɗum fu ɗum pene fa ɗum wari ɗum tabiti woɗum gonga fa kanko e hoore makko o wirfi o wari wiwa ɗum gonga woɗi ɗum miɗa sikka jeunesse tabital pula ko kam waɗi ɗum go'o wona fa ɓi pullo suusa yalta haala wiya militaire en no goni warde ɗumani fulɓe uwa ɗum ɓen ko enen puɗɗi nden Boubé Maïga kan laami yimɓe ne andi ko woodi yimɓe fof no kulanno cadre ngaji kewɗi nden mbiyan pati inɗe muɓɓe yalta kono tabital yalti jeunesse tabital yalti tabital jeunesse tabital ko goto babba tan e ɓiɗɗo ɗum certani ko jeunesse waɗi ko tabital waɗi ko tabital waɗi ko jeunesse waɗi récépissé o goto ɗereji ɗi o gooti so tabital fusama jeunesse fusama so jeunesse fusama tabital fusama ɗum certani ni ko inna goto abba goto kewɓe ɗon du pamata ɗon no cikka ina serti a faami caggal ɗum waɗi yecciti kadi ko somene en wari waɗi ɗum do en darima nder darde men yiyama hen sanne fa wari ogo sagu eɗen mbawi wiide liste fa inɗe yimɓe waraɓe barmuɓe duuɓi muɓɓen eɗoɓe jeeya ko enen jaltini no woni internet yimɓe fuu no andi no wawi hutorede no wawi naftorede kulogo en gaɗi yeru muɗum woɗi waru hooreji gaɗɗi fuu eɗen jokka eɗen pilo famde e andude so fulɓe naggama eɗen jokka eɗen pilo famde eɗen pilo andude fa yettadema bunti ɗum woni ko waɗi rawani nde ko enen jalti kaali enen jeunesse tabital fa Nations Unies holliti woɗum gonga ley rapport o inde meɗen no woni toon jeunesse tabital pulako Mali woɗi nden do tubakuɓe France jalti mbi woɗum pene armée Mali yalti wi woɗum pene ka ɗum tabiti woɗum gonga woni no hollata eɗen dari e taykade ko gatteɗen e yaltinde e aybinde bonandaji gatteɗen fa yimɓe fuu anda woɗi ɗum waɗi ko nafata ko heewi e hono nangueteɓe uddeli kasuji en ɗum fuu eɗen kaala eɗen moya eɗen nafa saabu yimɓe organisation international ngaji ɗi ko winda e weeyo ɗum woni Facebook en internet en ɗum ɓe jiyata de saɓe kutoro saɓe mbawa wallude yimɓe woɗi ɗum miɗa sikka ɗo en darake darde meɗen yiyama sanne fa ɓuuri haaɗi wala fa hewɓe ina mbiya ina cikka ɗum hecci fay waddude caɗele hakkude yimɓe par ce que sa taykima joni so honno wirte tabital jeunesse tabital so wona yimɓe hakkillo keeɓi tan mbiya ina serti mbiya a tabital gollata fa e jeunesse tan gollata wona gonga jeunesse gollata fa e tabital tan gollata wona gonga golluɗo fuu kañum ko Hussein Hassana gaddi fuu inna muɓɓen ni keɓata inna funeɓe ni weltoto ɗum kam mbawɗen wiide kañum wallata a yiide hay noon tan ɗum du worri ɗon do yimɓe ne kaani andude woɗi en keɓali wiide en gaɗan hono fijoji na ɗemgal ngal jangguine en na honɗo e bande saabu ñande fo aɗa jooɗi noddeɗa wiya yimɓe mbarama fay joni en jii ña ko waɗi militaire en jeyto mbari yimɓe uwama jiitama woɗi balɗe ɗiɗi tati nayyi joyyi fuu watta lewru ka a heɓay caɗele kaɗo jama fay miilade janggude saabu miilotoɗo warede ñande fuu e na warenede na honede ono fanɗi ko miiloto janggude na ko miiloto yaade fiya seredo na fiya mbaggu na hoddu ɗum en fuu no tiiɗi wadde hande saabu fay sa waɗi sa tinnaki wa ƴetteteɗo yimɓe fuu yeddata no mbiya an yimɓe no mbare gade ono ɗo ñaaɗo gaɗa fijireji ayi donc ɗum waɗi sa fina tawa o yeeba seeɗa ka en taykitima hande ɗo jottiɗen ɗo yoni yimɓe garta fay so tawi woto hooreji no goodi yimɓe tampi hen aywa daña fina tawa o du pati yeggite fe saabu so yeggitama fuu anduɓe ɓe no mbawi wellade ɓe anda ɓen gara laato hoɓɓe woɗi koɗo e fina tawa mum ne wawa kati yerwinde wawa wartirinde kulle ɗe jarama mi beltima no fewi